mako ba ida fa ndani mako ba nano tan assalamu alaikum mako ba ida nano tan anjaram machallah mobe wade jam tun ko dono ko imabo jumao kan ino ayo o fala yotido bismillah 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 wana kote on wanata imao so ari wana ko video no ko donna pulang nyara mano day gol on chelli chelli kam jam won ngel artuda amerique jong fawtoro rek wallahi rano to rek do horde mbiri hen tan saharan mbade hen ala do hore haleru no timmo do normalement maski mo a fono horde hay sino ko 7 mois ko o cerno kongo usti mois ha woni mois goto ko do a wala 7 mois ko o cerno kongo usti mois ha woni mois goto ko do a wala 7 mois a wala 7 mois cerno sa no mi famata no kon wana mu cerno ma ko mu wala ala ko o wirde woni so wirde o ala ta o joni sa gasini wirde rek ala mi fama mi après mi halnon munyum gasu set ala cerno nga haali o wadde wayi haalde mudde uddi moji 7 mois obligatoire 7 mois obligatoire masha baday gol a celika baday tam yamu France na ben masha Allah ta bayka a celi la ba ko de jam tan adda men do ndik mi won imam da wallahi won naib jamaton ko sidon ko selang o intiri mudu ani kam ha do non bibe mi gardo tan onon kam France do juula walla juulta minen ton France to fay koy kilma sab to nangi yalta nangi yalti non anda non so kisbar yoni wal kisbar yona nangi yalta non do non subhanallah ma nangi yalta tam do subhanallah do ko de l'islam de l'islam ko lew kork yimbe woni non no mi jahata ko koyde jokkere endam chaque kork non kal gummir tiagal le kam ne hewno addande kam imam kam ko faate sukar ko kork haali su seeda mi anda non ata heblini dum ala min wonno min ganda dum no wat fer ganda dum tan wadi dum joni na ko tan wurtiro inshallah do wat fer ganda dum do hitande inshallah fer ganda dum do hitande cerno waawi ma joni non wa muñade handen wala muña parce que an joni fo natinda din sabu an ko kilma on tan balida wana kilma on nyan fo ko kilma goto changeta France sanzai do changeta do ko kilma goto do nangi ha jammo go nangi do mi tampi do ko ngarmi do ko kilma on goto onako ko musidan ko ilimam mojo awo mo hoddi do e gallo kanko gordo wala do mo lu ana lu do robe obe o lu do robe mada obe joni mi halnon ko faade sardi ko sa hori munu ma horat icerma horat a jewta ko harmi a heddota ko harmi sabu sa hori an ko faade ma fof ko horat woni yimɓe nan ɗo cikkata korka kam ko wasde ñamde tan walla wasde yarde tan ɗum woni korka ko wona ɗum woni korka ko fof ma horat hay debbo ni a salminta ɗum a ala droit ƴewde ɗum sana debbo ma ɗum fof ma horat hay debbo ma to korɗa ɗo aɗa wawi kam sofde en walla ala wiide en ɗum bonta ko wa ɗum haydara tuutu ɗum bonta tuutu kay haydara ƴewde rewɓe en walla ko way noon ɗum fof aya ɗum ɗo o jambale ɗum fof ne haɗa an argay o wenno kay ne haɗa ay ko faate argay min ko nammaɗo seeɗa argay min namma seeɗa ko tuutu o inni ko a tuutu ƴewde rewɓe fof surtout ma e lewru korka fof ara composi koyɗam o
Mariam. Soxnaajo on ɗo. O ko wiyete ko Mariam Fondu Kagne Mariam. Yalla jeere Fondu Kagne Mariam. Eyyi min ɗum ɗon addani min ɗon. Mariam Abou Nissé. Kalen jawno men joyo barmam. Eyyi ko ceerno tan arnoɗo hen ustad arnoɗo hen haala min faate korka ɗo kam so hoori ɓe fof mum hoore tan Horɓe ɓe ustad horɓe. eyyi koye lewru korka min goni hay mo wonnede mo hoorani yo waɗan tan kadi ganduɗa hoore ma rento mais an kam machallah ala basi ala folle inna allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw sabri ɗum woni ko Sabri. sabu Allah ɗum ɗo ko mburu mbewal. Allah woni koye muñol inna allahumma asabirun ɗum koko willa inna allahumma asabirun kala ko jiiɗa e aduna ko muñal Firti ko Allah neɗɗo ara aduna kañum Allah saabi. ala inna allahumma asabirun sa neni ɗum firti ko Allah wondi koye muñol ala ko joɗi ɗo sona muñol kadi fawtanma e kadi kulli nafsin jayiqatel mawti hadde noon mawti arandema yahata waɗi aduna ko moƴƴi aɗa hoora aɗa ɗum wiide oɗo ko an resi walla O de ko ɗo hoɗi. ɗum woɗɗoyde ɗo hoɗi wona o resaka Wala o resa ko eyi ala basi ko min tan rewno ɗo ɗum tan adduna amen ɗo en wona de faate koyɗe dekkere en o faala inu ɗon ko neɗɗo mo yiyata ɗo ɗum ko abiya zuzu rek ɗum wona haydara ko nenat ɗon gonga nat ɗon ko golle on wonki on ko kañum yahata dow so yehi dow ko kañum ƴewate peese juuɗo haalay sa wujja saɗa ɓuuca hunduko haalay sa wujjito ka jeeya jungo haalay gita haalay sa wujjito ka jiya. a ƴeewa debbo o tawa a jeeya an ganduɗa ko wujjitade yitere haalay sa salmini ka jeeya juuɗe haalay ɗum nak ko abiya zuzu rek sabu so ñoli on ubbay beddo ɗon ubbon gasi woni kon yaha dow yimɓe wima ko gonɗa a wi ma rabbuka a wiyata ko Amérique a wiyata ko France a wiyata ko Allemagne a wiyata ko kilma huɓɓi ñifi ko goto ko Allah tan kala ko wona Allah ko fenani jogui golle aɗa wawi gare fala ino ɗon wayrede ɗo après gare cakke duwaw gare cakke duwaw ɓe korka gonɗen gare ariɓe cakke duwaw amin min jeeyi joni Ewo jaram no feewi noon. ndew Kono noon kono noon neɗɗo daara yeeso mum noon haali ko neɗɗo daara yeeso mum. yitma e koorat fof ma e hoore Wallahi wona affaire gaddata sukar Ewo on jarama ewo a jarama jarama ko ba a jarama no feewi. jarama no Jarama. jarama ko ba ko limamu moƴƴo on gonɗo ko limamu moƴƴo min jeeyi jo jarama